rentu hotuwan sababu goto yemen fof in wayi wande sababu dabgol wala mayde neddo so totti dum nyaw corona nyaloma kala eden gonde liggidibe men wak in wayi wande sababu hore mabbe en wawi taw en wonde e nyaw corona e der dum on wawi rabde sa jettari kabirde dettol tagal dum ko ta galle adorondi virus corona to bisnguma e der jereje e butikaji yeyo be sodobe e yimbe kawrabe hay barsaji suudi memata ade wawi jettude mabbe virus corona gadda dum to galle ma kono kadi taksiji e bisuji kono kuji burdi wawde rabi rede virus corona ko dum wadi odon bawi jettude don kadi virus o gaddon dum cuudi modon dum do firti ko ander golle men e nyalawma kala eden bawi jettude virus o gadden dum e bisuji men ko gonga virus o ala do tawetake e satomen kono peje den torde en goji kala do potudo ni yimbe do taw odon badi masque mon dey don hen goddi diron ko fami fof fodde meter chodor don juude mon sabunde wala kutor don gel ndiyam alcool so don jalta wala odon natta e galle wala kala de mem don nokku mo neddo goddo wawi memde ko adi on so dum be ni bandiraabe liggey bade heedo e haftade gudo nyaw faandare mum ko hisnude en e hisnude be suuji men ko dum wani so gohre men fof wadani ko fori wadde ko e haftade gudo nyaw ko enen fof jogori yide batte bonde mo covid 19 ido wasiyaji gummiri on ko fedde SOSP Educateurs e wondude commune mo jagu e ballal societe BP e wondibe mudum